Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فهو المهتدي فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الجمع الكرام من الأمهات والآباء والإخوة والأخوات، أيها الأحبة، أحييكم التحية الإسلام قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, juuluɗen e Nelaaɗo makko mo jam e kisiyee woni e muɗum, haray gooto kala fewtinaama, yani salminaangu Islam, salminaangu yimɓe aljanna ɓen ka nder aljannaaji, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en yimɓe aljanna. Haray ko onon yo musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko saɗi ko tooli, gooto kala ko ɓaŋori, gooto kala ko iwi. Haray inchallahu ta'ala ceernooɓe men ɓen, ɓe seenike ko kamɓe woni ko tooli ko junngo an nano ɗo ɗe. Haray ko anndaaɓe Darul Fawz ɗo wona awwalu marra mo tawata ɓe waɗana en muhadara ɗo, wona thani marra. Bi maana wona nde wootere na laabi ɗiɗi. Ko ceernooɓe men kadi ɓe men no anndirɗon non, suuban men yewtay ɓe tawata nganndindiral amen hina ɗo ɗe. Yani men anndindiri ko ittude Muritani fi sabili talabil ilm, e laawol laɓɓugol ganndal. Haray ko ton men anndindiri. Tawi kadi e jaka ko men hella wooto kadi. Tawi ko hella wooto woni ko amen. Bi maana, ko amen hakkunde maɓɓe e ko ɓe, hakkunde amen e ko maɓɓe a sunnata demi litre. En anndi haray no ɓadondiri. Kono lil asaf, tawi menen, men anndaa ko wiye hay ko amen men anndaa. Ko ɗum waɗi kamɓe tigi ɓe sifotono ɓe na ko en hella wooto ko e musiɓɓe tawi min mi anndaa. Kono e nder ko min ari kon e nder Lagine ɗo ɗe Allah waɗi subhanahu wa ta'ala ɓay kanko woni moƴƴo, o hiitindini men ɗo, ɗum woni welo welo moolanaaɗo moole. Haray ko musiɓɓe men kadi wontirɓe kadi Sierra Leone, ɓe tawata haray inchallah no walliti muraadu moƴƴuru hannde telemma ton ɗe e ɗo kadi. Haray ko musiɓɓe men kadi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala newnani hannde ƴettegol Arabie Saoudite fii janngugol. Ɗum woni Madinatul Munawwara, Jamiatul Islamiyya bil Madinatul Munawwara. Haray Allah subhanahu wa ta'ala newnani ɓe ɗum ɗon, en torike Allah enen kadi yo Allah newnan en. Haray tigi tigi on tarjama maɓɓe on en alaa ɗuɗɗinde, ɓay haray en ɓooyi ko, yani en yewti ɗum miraran wa istikrara, kono ko yewtirten tun ko yo mo fii mo kala anndu e jaka min kadi miɗo waawi hewtude ɗo ɗe. Yani fannu Qur'aana on hino ko hoore. Ɗum kadi watti ɗon kadi anglais on kadi, ɓe, bi maana ɓe waɗay conférence e muɗum, ɓe waɗay journal e muɗum, bi maana on anndi haray tigi tigi on e jaka, hiɗen waawi hunjaade Qur'aana jannga anglais haa huuɗa nde, jannga français kadi. E jaka ɗum no waawi wonde. Haray hiɗen wakkilina, bi maana enen, surtout enen julɓe ɓen hannde, hiɗen duwa wonde julɓe finuɓe. Ɗen duwa wonde julɓe finuɓe, jannguɓe gannde ɗen fow. Tawa gannde français, anglais, arabu, ɗiɗo, min naya waɗo espagnol e goɗɗum goo, kono ɗiɗo e to waawa e majji, yani hay si ko gooto ma ɗiɗi, ma ɗi tati non, haray hiɗen watta micro on e sookeeje maɓɓe. Haray kadi mawdu mo ɓe suɓani en on, ko mawdu hittuɗo, muraadu moƴƴuru mo ɓe yo sokkitu noppi mun ɗin. Si tawi woni hiɗi uddi haa ɗi laaɓa pos, o heɗito. Ko honɗum woni ɗum ɗon? Ko asbabu nisyani al-Qur'an wa mu'alajatuhu. Yani sabuuji waɗayɗi haa goɗɗo yeggita Alqur'aana, e mbala mum paaɗin. Kadi e comprimé mum on kadi, nawnaare waɗaynde haa on tigi yeggita Alqur'aana e lekki kin. En anndi ɗum ɗo, enen ɗo fof ɗen hatonjini ɗum ɗo ka. Ɗum ɗo min ɗo miɗo hatonjinni. Kala non annduɗo kañum kadi no hatonjinni anndugol nawnaare nden. Ko ɗum ɗo wonata sabu sa janngi yeggita heña heña. Ɓay woɓɓe wowɓe ono mi wayi, si hunjike aaya gooto ɗo e janngo ara yeggitiimo. Ka, tawi jooni non ko honɗum wonata sabu ɗum? Ko honɗum kadi wonata lekki mum kin? Haray ɗum ɗo ko mawdu mo tawata ko munasibun jiddan, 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 mo tawata sugu mum alaa. Haray inchallahu taala hiɗen wattude micro on e juuɗe maɓɓe. Inchallah, falyatafaddal mashkura. Hiɓe maake Cheikh Issa Sall. Barakallahu fi istima'ikum. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اقتفى أثرهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, o ɗo jippinɗo nde ɗo Qur'anare, o ɓangini wonde makko ka makko nde iwri. O wi, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." O wi, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." O wi, "Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundhirin." O jippini nde ɗo Qur'anare ko fiyo nde jange. O wi kadi ko jangetende, "Innahu la Qur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun." O wi ko jangetende, na wallintende. O fuɗɗori jannugol nde Nelaɗo alayhi salatu wassalam. O wi, "Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuh wa qul rabbi zidni ilman." Joni, Allah ɓangini o ɗo taw ko janneteɗo ni. E hoore ɗum ko yo iwtir ɓaawo karamokojo on, hara o hawjali, o jentito, o habbo ha karamokojo on janga, hara mo jentiti si o janga. O wi, "Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma." Nokku go o wi, "Wala tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alayna jam'ahu wa qur'anahu, thumma inna alayna bayana." Joni o waɗi nde ɗo Qur'anare ko ya Rasul sallallahu alaihi wasallam jangude. Joni non ha nde goɗɗo jiɓoto ko honno Nelaɗo jangiri, o ɓangini kadi jannuɗo mo nde o. O wi, "Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirina bilisanin arabiyyin mubin." Kanko ardi e mayre ƴetti jonnuma, kanko jannuma nde. Hadith on kadi wi, Seydina Jibril alayhi salam o jippike Nelaɗo sallallahu alayhi wasallam, ɓe rewtodi Qur'ana laabi ɗiɗi e nder suumaye. Ɗum ɗo holli wondema nde ɗo ko hanande jangede. E hoore ko nde hana jangede, ko na yonti jooɗo kañum tun jangana nde hoore mum, ko yo janne nde. Yukhadhu al-Qur'anu bit-talaqqi, ko yo a longine nde. Sina ɗum accident ji ma ɗin ɗi ɗuuɗay, ko faljata kon haray no ɗuuɗi. Qur'ana no mari piiji ko yiyata e mum, a andata no jangirta. Sa wowti tun an jangirgol ni, nyande jangoya, jangira soobe wo, a jiɓoto andude ko honɗum wona e jangede. Hara ko exemple bajjo gudu ɓe ƴettuɗe. Ƴettuɗe ñawore ra. Kanko tun, hara ko ñawore ra on tun ka ahkam tajwid. Hara kanko tun a memali ko heddi kon fop. Wi'a ra si o waɗama poccal dow, ko honno jangirte. Ra on si waɗama kowal, ko honno jangirte. Ra on si waɗama poccal ley, ko honno jangirte. Ra on si tawi tural ma poccal, dowal ma leywal, adike ra on, ra on woni kowal, ko honno jangirte. Si tawi poccal ma tural, adike ra, waɗaɗo kowal, goɗɗum go hikkike yeeso ɗon, ko masa poccal dow, ma poccal ley, ko honno ra on jangirte. Hara naati e oɗo détail tout. Ko lutti kon hara itti e sikke. Qur'ana on ko si goɗɗo longinima si wawa. Jangangol hoore ma marsata, si na ɗum Nelaɗo janganayno nde hoore makko. Par ce que koye makko nde jippi, hada awwalan. Thaniyan, koye ɗengal makko ngal nde jippi. Thalithan, ko kanko woni annabajo yottinowo nde ɗo on e jama o. Idan kanko mo wawno famande hoore makko. Kono nde tawno Qur'anare nden ko si a longinama si marsa, Allah ittuno Seydina Jibril dow to yo jippo ara janna mo nde ha o famande. O wi Nelaɗo kadi ko yo ɗofto. Hino anda non, jangugol nde ɗo Qur'anare ko ɓural mawnungal, ala ko ɓuri ɗum ɗo e mawnde hoore leydi ndi. Sabu ko nde ɗo tun ɗurnotoɗa perda aduna wo lahara o, ko nde ɗo tun ɗurnotoɗa sonjoɗa aduna wo lahara o. Allah wi, "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Kala ɗurniɗo jantawol angol, ma Qur'anare anden no wodani mo ka aduna ɗo gurdam ɓittuɗam. "Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma," min immintinoyamo ka darngal kadi ko bunɗo. "Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira." Joma ko immintinirɗami hande ko mi bunɗo, mi laatino miɗo yi'a. "Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." Ko ni deftere amen nden arduno e maɗa, annduɗa fi mayre, a tefali, a ƴeewali, a landaki, a yeenali, a yeytali, a jangali. An kadi ko ni tertoteɗa hande. Goto landota ko fima, goto tefata fima, goto darata fima, goto kadi wallatama. Elaɗo sallallahu alaihi wasallam maki, "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ahli." Jange nde Qur'anare, nde aray ko tefarore jom mayre nyande darngal. Nelaɗo wi nokku go kadi, "Al-mahiru bil Qur'ani ma al malaikati al-kirami al-barara, walladhi yaqra'uhu wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajran." Compétent jo on e Qur'anare nden aray imo wondoy e malaikaɓe ɗigguɓe ɓen, tedduɓe ɗigguɓe ɓen. Ɓeɗo etotoɓe janngugol Qur'anare nden, ɓe force situation fiyo ɓe wawunde. Hara ɓe ettenno ɗon, kono ɓe wakkili, haray mo mari baraji ɗiɗi. En andi noon sahabaɓe Nelaɗo ɓen alayhi salatu wassalam, ko janngaynoɓe nde ɗo Qur'anare hunjonde. Tabana al-khulafa ar-rashidun al-arba'a, ɓen ɗon kam bi ittifaqil ulama rigi ɓe hunji Qur'an. Abu Bakr, Umar, Usman, Ali. Nene Aisha kadi ko hunjinoɗo Qur'an, sonnajo. Kono mo hunjino Qur'anare nde lanni, o hunji hadise 2200 e hadise 25 Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan nde ɗo Qur'anare, musidɓe julɓe, si tawi nde ari ha nde hewti e meɗen, ko fiyen janngude, famen nde, fiyen gollitirde. Jon noon si neɗɗanke on ƴetti charge, o wi, "Mi daroto, si Allah jaɓi, mi hunjo nde deftere ɗo," pellet haray o nangani hunde mawnunde. Ko sabu himo faala wonde jeyaɓe e ɓannoyteɓe ka Allahu subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama. Ɓe Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɓen, "Ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuh." Yimɓe hunjiɓe Qur'ana ɓen, ko ɓe woni yimɓe Allah ɓen, mofte makko ɗen, yimɓe makko ɓe o suɓi, o hertini, o waɗi ɓen ɗon sera, o wi, "Ɓe ɗo noon ko jeyaɓe am tigi tigi." Jon noon dariɗo ɗa wi, "Min mi jeyete ɓen." Mo du'a haɓɓitade. On wi'uɗo wondema kanko mo faala ƴawoyde ka ɓuri e towde ɗon ka aljannaji, ko ɗum waɗi si o dari o inni o wunjoto Qur'anare nde. Yuqalu li qari'i al-Qur'ani yawma al-qiyamati, "Iqra warta warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha." Wiyante hunjiɗo Qur'ana on nyande darngal, jangi, rewnindira no wonnoɗa e jangirde noon. Ittir no wonɗa e jangirde o, ko no wonɗa e ƴawirde. Ittir no wonɗa e jangirde o, ko no wonɗa e ƴawirde. Ka sakkitoytoɗa wonde ɗon, ko ka sakkitiɗa wunjade ɗon. Ko haa ka wawɗa ɗon, ka dariɗa ɗon, ko ɗo wonɗa hattude. Ko manasib, ko placeji. No waɗi étape ji, étape ji nder ton. An noon si ɗa wunji Qur'ana, ittir no wonɗa e jangirde o, ko no wonɗa e ƴawirde. Si ɗa wunjine noon nde fof, ɗon kan hara itti sikke. Lakin hadha bi shart. Hara nde gollira. Sina ɗum hadis gono ton waɗɗo contraire ɗum ɗo. O inni hino jeya e yimɓe adeteɓe huɓɓitiroyede yiite nge yawmal qiyama, o janngo Qur'an o. Sabu kanko o jannguno gollitiraali. Allahul musta'an. Idan, si neɗɗo on woni prêt fi hunjagol nde ɗo deftere Allah, Haray kanko gorko on wo, kanko sonnaajo on wo, kanko paykun gurunku wo, kanko paykun jinku wo, ɓe fof ɓe haani waɗde ɗum ɗo, hunjagol Qur'aanaare nden. Ko parce que Allahu subhanahu wa ta'ala inni, "Man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Waɗɗo ko moƴƴi wo immorde e gorko ma e sonnaajo, hara himo gonɗini, haray men wurnay mo ngurndan labaɗan. Jaka yoga e sonnaajo on no yamira yo hunjo Qur'aana. Idan no haani ka yimɓe ɓen darano ɗum ɗo. Jooni non si on tigi woni o daranike ɗum ɗon, haray seytaane ko ɗo daranto mo kanko kadi. O wi'a ɗum ɗo waɗata, an a haana hunjaade Qur'aan. A hunjotaako deftere Allah nden few. O sakkoo mo. Ko ɗo non wonɗen e arde e piiji ko sakkotoo kon. Wona sabu haa on tigi hunjoo, kono o yejjita. Ma wona sabu haray mo nanngodiri e hunjagol ngol satta, o yaha haa e nokku, o rekila, o accita few. Hino jeyaa e ɗin sababuuji yeddugol Allah. Yeddugol Allah ngol wonay sabu haa neɗɗanke on o yejjita ko wonno e janngude kon few. O waɗa kadi ngaameelo naata ka nder ɓernde makko, wona sabu haa o accita ko jokkunoo kon immorde e ko moƴƴi. Si ko azkaarji ɗi acca, si ko julde jemma nde acca, si ko hoorugol tenen e alhamisa acca, si ko janngugol Qur'aanaare nden acca, si ko rewtagol nde acca, si ko hunjagol nde acca, si ko wondugol e moƴƴuɓe ɓen acca. Sabuna Pullo Fuuta wi'i ko nanduɗi ɗin coowodata. Ɓay non o suɓike seytaane, ko kamɓe ɗiɗo wondata, o wondata e moƴƴuɓe ɓen. Allah le yeetino mo yo faamu wondema ko gaño makko non. "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir." Si woniri non, wondema seytaane ko guurete ko haa naatoya yiite sa'iri, an a ƴetti on ɗon jaatigi, ko Allah le tagu ma tagi mo, o yeetike ma on ko gaño ma. A ƴetti on a acci giɗo ma on Rabbu samawati wal ard, haray a falji. Ko waɗi non oo ɗoo naɓoyte haa to ɓura, to ɓura o yilto, wi'a kanko on aldaano hay fus, contrat hay fu on aldaano. O yedda few, o wi'a na kanko majjin ma. Ya addu preuve o. Allah wi, "Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi." Jento balaga Qur'an o. Jento yewtere nden. O wi, "Inna Allaha", no Allah, "wa'adakum", o fodii on, "wa'da al-haqqi", fodoore goonga. "Wa wa'adtukum", min kadi mi fodi on. Kono o wi'aali fodoore goonga ɗon. Ndaaru tun no yewtiri manière o. "Inna Allaha", no Allah, "wa'adakum", o fodi on, "wa'da al-haqqi", fodoore goonga. O wi, "Wa wa'adtukum", min kadi mi fodi on. O wi'aali fodoore goonga. Parce que mo anndi ko makko kon ko fenaande. E hoore ɗum o wi, "Wa akhlaftukum", min ko mi fodunoo on kon mi lundi, mi hunnaali. E hoore ɗum, "Ma kana liya alaykum min sultanin", min mi alanaano on dalil, mi alanaano on preuve, mi alanaano on ko yiyoton ko mi holli on, mi wi seede mun si on jokki lan ko ɗum ɗo mi jonnata on. So yeddi lan kadi ko ɗo mi naadata on. Mi addanaano on ɗum ɗo de. "Ma kana liya alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li." Min mi noddu on tun nootiɗon. "Fala talumuni wa lumu anfusakum." Taw on felan ye, fele wonkiiji mon ɗin. "Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya." On waawataa lan wallude, on dandataa lan lette ɗen, min kay mi waawataa on wallude, mi waawataa on dandude lette ɗen. Enen ɗiɗo en sendi. Ɓay o yahi seeɗa, o darti, o inni, "Ah, to de na mi ɗuɗɗini haala." Yani, lisanul haali on ko ɗum wi. To de mi ɗuɗɗini haala. Min mi yedditode na ko min majjini on. Adde preuve on. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ko wiɗon kon ko min woni sabu a majjuɗo. Adde dalil on. O waynondiri. Musidɓe julɓe, no jeeya e piiji ko majjinta yimɓe ɓen, wona sabu haa ɓe accita janngugol ngol few. Yimɓe ɓen ɓe yettoma ɗo jooni, "Ustaz, min metike haa mi ronki fii yo mi hunjo, mi ronku hunjagol." Min mi jaɓaali ɗum ɗon. Min mi jaɓaali ɗum. A faala hunjaade kono a ronku. Mi jaɓaali min. Ko fii honɗum ɗon haɗi mi jaɓa? Ko parce que Allahu tabaraka wa ta'ala wii lan ka nder Qur'ana, "Fattaqullaha wa yuallimukumullah." Hule Allah o jannayo. Min ko ɗon mo ma rewnude kisa, min nano woodi ko mankinɗa sengo Allah subhanahu wa ta'ala on laaɓondira nokkugo. Sina ɗum pellet a hunjoto ko nanguɗa o, si ko hadis, si ko Qur'ana a hunjoto few. Si a yedday non Allah tabaraka wa ta'ala o harminante gandal ngal, ngal fallirɗa o, o harminante ngal. Ko waɗi non, kanko on himo andi wondema ɗum ɗo ko ko laaɓi, wawata tumbondirde ko tuuni. O wi, "Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu, inna al batila kana zahuqa." O yeetima ɗon kadi fahin, o wi, "Wa nunazzilu min al qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina." Min jippina immorde Qur'anare nde, ma huwa shifaa'un, ko laati lekki. O konngol ɗo shifaa'un ko lekki, ko am e domaine ji ɗin fof. Ko lekki e ngamelo, ko lekki e sonja, ko lekki e tampere, ko lekki e basal, ko lekki e angal ɓiɗɗo, ko lekki e kulol Allah, ko lekki e piiji ɗin ɗi fof majji, kala ko mankirma, sa yiltike nder Qur'anare nden, problème ma on solvi. Ma huwa shifaa'un. O yilti, o wi, "Wa rahmatun lil mu'minina," ko yurmende. Kono ko wonande on ɓe, gonɗinɓe Allah ɓen. Est-ce que an ko a gonɗinɗo? Yiltito ka suudu ma, dartindoɗa imanu ma on, dartindoɗa sara'irak, gundoji ma ɗin hakkunde ma an e Allah. Est-ce que ɗa laaɓani mo d'abord? Parce que y a des gens, si tawi tun ko yeeso jama on, ko mu'min, ko taqi, ko abid, ko wari. Piiji ɗin fof no timmiri mo. A yiya mo tun ya Islam on e kene makko. Si o waylitike, o tourni ɗa, o tourni ɗo, o yeƴƴitike nano e ñaamo, o andi goto renamo ɗo. Ko watta kon, Allah yiɗa yarlaki ɗum. Allah non kañum no andi hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo laaɓa. Donc, ko ndaarata mo ka jama on ndaarata mo ɗon. Ko ndaarata mo ko, ko woni mo e wadde kon ka gunɗo. O harminana mo ɗiɗa, oɗa fallira reweteɗen fof o ronka. No jeeya e ɗin piiji ko woni e sakkade jama on hande hatta ɓe hunjo Qur'ana on jentagol musique. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Sa jentike musique o harminante piiji dan wataneyla. Si tawi ko a juulaynoɗo jemma hara ko a tabituɗo, jentike musique a juulata jemma. Si a waɗayno azkar, as-sabah wal masa, sa jentike musique a wattani. Sa, honno wiyete, sa horayno tenen alhamisa, sa jentoto musique a wattani. Sa hunjoto no juzu e nder ñallal, hara ko ɗum rewtotoɗa e juuɗe karamo ko maɗa, sa jentoto musique a wawata ɗum ɗo. Ko rewɓe njelo woni ɗon hande, hiɓe jogi vidéo ji e télé ji ka cuuɗi maɓɓe, hiɓe ndaara pesi. Ɓe inna est-ce que pesi no harmi? Musique ji ɗum no fijude ton, hiɓe jento ɗum ɗon ɗon. Ɓe yitata ella e mum. Sa landi keɓe ɓe inna ko pesi mi woni ndaarde. Tayib, ko wonɗa noon e nande ko immorde musique on ella ala ka. Ko rewɓe njelo won ɗon, hiɓe jogi télé ji ka cuuɗi maɓɓe, hiɓe ndaarude telenovela, ɓe ndaarude série. Accintina ɓe waɗugol azkar, accintina ɓe janngugol Yasmul Muslim, accintina ɓe janngugol Qur'an arande, accintina ɓe rewtagol arba'ina haditha. Ko rewɓe njelo tawi télé ji no ka nder cuuɗi maɓɓe, ɓe jooɗodi ɗon e filmuji en ɗo, bimbe kikkide jemma ñalorma. Ɓe ndaara ɗon filmuji en ɗo, hay si ɓe iwi ka duɗal ɓe hewti ɓe liɓude deftere nden, ɓe jooɗano filmu en ɗo mo ɓe fuɗɗino hanki mo lannaali. Ko sukaaɓe njelo hannde tawi ka téléphone ji muɗum fof ino heewi musique, ɓe jentito ɗum ɗon ɗon, ɓe haɓɓito ɓe hunjoto Qur'ana o. Ko piiji ɗiɗi ɗi yaadata. Ɗi yaadata. Ɗum ɗo ko sengo nowru ndun, Ɓee ɗoo ɓe yejjitiino Allah no wi'i, "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Noppi ɗin e gite ɗen e ɓernde nden, ɗii ɗoo lannditoyte ka Rabbu samawati wal ardi yawmal qiyama, ñande darngal. Ndaare fii Allah, musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam no naati e julde, no juulude, o wi'i, "Allahu akbar," mo juulude. O ƴettoyi ɗon cortewol ngol, o yahi haa e nokku, gasa wonde Surat Tawba. O yahi haa e nokku, o waɗi taraddudi aaya on, o yahi o ari, o yahi o ari, o yahi o ari, o yahi o ari, o waawaali feƴƴude. O deƴƴiti, wonoy seeɗa, o annditi aayawal ngal, o ari o rewani ngal. Ɓay o salmini, o yeƴƴiti. O wi'i, "Wo no woodi jeyaaɓe e men ɗoo yedduɓe Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓe salligi mun timma. Wo yandi si on aray ka julde, timminee salligiiji mon ɗin." Ɗoo non ko salligi tun manki goy. Ko mbo sikkuɗaa e oo ɗoo zinoowo, oo ɗoo salminoowo debbo janano, oo ɗoo wowloowo ko harmi, oo ɗoo yennoowo, oo ño'oowo, oo ɗoo tukkoowo yimɓe, yani ɓe ndimu muuɗum harmani mo yo wowlu. Ɓe Allah lanndii mo si tawii mo waawi ñaamude teew fure ka waali. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Tawa fure no waali, ɓe wi'a taƴu ɗon huyre ƴakka. A waawi ɗum, hay si nde defaama. Eyo, a waawataa ɗum ɗon, kono ɗa waawi jooɗanaade luhuman naasi, tebbeeli yimɓe ɓen, wowlaaɓe ko faalaɗaa. Yimɓe jogotaako ngal ɗenngal mun ɗoo. Ngal jogetaake. Pullo Fuuta wi wo hunduko ko hendo ko, jogo ko haa satta ken. Pullo Fuuta wi wo hoppete si wowle, miijito fota si yaltinaaka yaasi. Parce que Pullo Fuuta wi si junngo maa ngon naadiima ka kaso, hunduko maa kon waawaa sottude yaltina. Kono si hunduko maa kon naadiima, ko hunduko sifa kon ɗoo waawete yaltinde. Teral goo hay gootal waawataama yaltinde. Tayyib, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti fii ñaawoore bakkatuuji ɗin, ɓe wowli fii ɗenngal ngal. Ɓe wi, "Wa kuffa anka haada," ɓe jogii ɗenngal ngal, ɓe yeeti ɗum Seydina Mu'aaz bin Jabal. Ɓe wi, "Jogo nga'al." Seydina Mu'aaz bin Jabal maaki, "Nelaaɗo, a inna la mu'akhaduna bima naqulu ya Rasulallah, e Allah nangitira en ko wonde wolde kon?" Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maakani mo, "Thakilatka ummuka ya Mu'aaz, neene ma waasiima yo Mu'aaz. Ɓe perdiima. Wa hal yakubbu nnasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa bi hasaidi alsinatihim." Ene hara yimɓe ɓen hippiroyte geece maɓɓe ɗen ka nder yiite, ma njuɓuji tiiɗe maɓɓe ɗin. Ɗo ko filli ɗo on waɗi shak, si kay ko ɗum ɗa o wino, est-ce ko ɗum ɗa? Ene ɓe guuriroyte ɗum ɗo ka nder yiite, si wona hara ko ko faggiti ɗum ɗenɗe maɓɓe ɗen ko. Ko ɗum. Musique on. Na e ɗum faggita. Ko e ɗum ko ɗenngal ngal woni yimɓe. Ñoore nden, na e ɗum faggita. Kuddi ndin, na e ɗum faggita. Hoyre nden, na e ɗum faggita. Aybingol ngol, na e ɗum faggita. Idan neɗɗo no haani hulde Allahu tabaraka wa taala. Ndaaru gitte ɗen, ko ɗe yeddata kon. Gite maa ɗen no ndaarde ko harmi. Allah Joomiraaɗo no wi'i ma ka nder Qur'aanul Karim, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." O yeetike gomɗinɓe ɓen ɗum ɗon, o inni hippe gite mon ɗen. Ɓeya non no janngude Qur'aanaare nden ɓe anndi, kono ɓe hippataa gite maɓɓe ɗen abadan. Ɓe ndaaray ko harmi kon, ɓe ndaaray ka téléphone-ji maɓɓe, ɓe ndaara ka tablette-ji maɓɓe, ɓe ndaara ka ordinateur-ji maɓɓe, ɓe ndaara ka téléji, ɓe ndaara ka internet, ɓe ndaarira no ɓe faalira, ɓe wi'i ɓe hunjaade Qur'aan, ɓe sikka ɗi ɗiɗi ɗi yaaday. Shay'ani la yamshiyani. Ko piiji ɗiɗi ɗi yaadataa. Ko waɗi o contrôlaali gite makko ɗen, o jogitaaki ɗe. Gomɗinɗo on kadi ka sonnaajo on kay no yeeta la même chose. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Dari, Allah Joomiraaɗo on ƴetti gite ɗen ɗo, o kolmindiri e awra on. Ɗum holli wondema Pullo Fuuta ko wi'i wo ko yitere yi'i wo ɓernde nden ƴawanta. Idan ko ɓernde nden woni centre on, ko kayre woni e contrôlude, ko kayre woni extension on, kayre sendindirta nambara on. Parce que si tawi yitere nde yi'i ko ɗon woni e wippaade ara ka nder ɓernde, ɓernde nden siftanno, laɓɓina, wi'a jooni yo feƴƴu ley, feƴƴa ka farju, laato zina. Si laataaki zina, ko ɗon gorko o woni e heɓude tuuyo. Ɗum wona sabu kadi o yaha o waɗa masturbation. Masturbation ko yahugol waalo jippina hoore mum. Ɗum ɗo no harmi. Yahe ndaaroyon ka tafsir Cheikh Aboubakir Jabir Jazair, Aysaru Tafasir. No harmi fijirgol hoore mum haa yaltina mani hara renda e sonnaajo. Hay si tawi a wi'i ko ɓay mi jomba. Cheikh Salih Al Munajjid ɓe maaki, wo yo on ti yiltito o ƴetta lekki Nelaaɗo kin. Wano Imamul Albani maakiri non. Wo yo yaw o ƴetta lekki Nelaaɗo kin, tibbu nabawi. Ko wiyetee tibbu nabawi on ɗon, wo ko hoorugol gatte, hoora hannde, acca janngo, hoora hannde, acca janngo, wo ɗum contrôle ay saawu ma on. Kono non ko si on tigi dogaali iwtiri ɓaawo zina on. Tawi an ñande o ñande a ndaaray ɗin al aflamul jinsiya, ko ko wiyetee filmuji harmuɗi ka nder téléphone maaɗa. An e saawu on sertay. On sertata hay sa hoori. Kono waɗi sabu ko gite ɗen. Nelaaɗo le maako no gite ɗen ko sahmun min sihami Iblis. Ko dagawal immorde e dagaaje Iblisa. Kol mbe ɗum jogo ɗum hasatake. Allah wino, "Inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Gite ɗen lannditoyte yawmal qiyama ko ɗe ndaari ko fop. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Imam Ash-Shafi'i, so wallini deftere nden ɗo, o fuɗɗike nde ndaarde, so ndaari ngol ɗerol ɗo, o wunjoto ngol, so fuɗɗoto tun janngude ɗo haa joofa, ndey no joofa haray naati ka ɗerol. Donc yo ƴettu ɗerol ma goɗɗum ngo, o wallina e hoore ngol ɗerol ɗo, haa o ndaara ngol ɗo. Ndaarugol makko ngol ɗo gasa haray naati ka nder hoore. O itta ɗon, o ndaara ɗo, si naa ɗum o hunjoda e ɗi ɗiɗi non nde wootere. Hakken ko yaawi hunjagol. Sifa makko ɗuuɗaali heɓaade hoore leydi ndi. Imaamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Karamokooɓe ɓen ko wi'i wo no nanndita e makko ka wawgol hunjagol wo seeɗa. Ko ɓadii mo seeɗa ni wo ko Muhammadul Mukhtaru Shinqiti o won ɗo Mamlaka al Arabiyatu Saudiya, Madina ni ni. Wo ko on nannditata e makko e hunjagol. Imaamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ɓe yalti ɓe seenaade ka makiti. Ɓe hayni belerru, jentito dey, belerru. Na busalgoy, ko belerru. Ɓe hayni sonnaajo. Kadi ko ɓe yi'u. Anndi ka Pullo Fuuta wi'i ɗon mi yi'u e mi ndaaru ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Yi'ugol, yitere maa nden no waawi yiide ɗo, iwa ɗon, yaha concentré tinoɗaa e goɗɗum ngo, waɗa hakkille maa nden nokku goo, yaha kontina haaju maa. Amma ndaarugol ngol ko cikkugol yitere maa nden e mun tenjina fii yaa maandito, annda ko honɗum yiiɗaa, maa annda ko honno wa'i, maa annda si a yiɗay e si a añay. Ko ɗum woni ndaarugol. Amma yi'ugol ngol ko ɗum Imaamu Shafi'iyyu felsiti on ɗon balɗe tati o harminanaa hunjagol darsu. O waawaali hunjaade. 3 jours. Ɓaawo yahi ka karamoko makko, o wolani ɓe karamoko makko, inni yo yahu dartindo hoore makko. O wi'i ngal gandal ɗo, o annoora ɗo, Allah jonnataa mo neɗɗo yeddoowo mo. Shakawtu ila Waki'in su'a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi. Fa akhbarani bi anna ilma nurun wa nurullahi la yuhda li 'asin. Gandal ngal ko ngal annoora, kono non ngal jonnetaake neɗɗo yeddoowo Allah. Tawi a yedday Allah, wallahi a faala a wallinay. A waawata, a hunjotaako fes. Hay si a hunjike nde yalta nde cikkoyo ka yaasi to nde acci an tun. Ko waɗi ɗi yaadata? Idan neɗɗo on no haani wattande ila e sifa ɗin ɗon piiji. Ɓe na mo, "Hee, sa yi on, on no hunji Qur'aana, subhanallah. Sa yi mo anndataa mo hunji Qur'aana." E Allah, taw wara ka sengo ka moƴƴiri ɗon sabu jippitagol e hulugol yiingo. Kono si tawi woni ko hakken ko nandi e bandi, ɗon haray hulɓinike. Sina ɗum pelleti Qur'aanaare nden no duwa change-ude ma. Duwa change-ude yaltitande ma nden. Duwa change-ude yewtereeji ma ɗin. Duwa change-ude comportement ma on. Duwa change-ude gollodal ma ngal e yimɓe ɓen. Duwa change-ude yewtereeji ma ɗin. Duwa change-ude jikkuuji ma ɗin. Duwa change-ude noone ka jooɗotoɗaa ɗon, e ɓe jooɗodataa ɓen, e ko yewtataa kon, e ko ñaamataa kon, e ɓe wondataa ɓen, e famille ma on ka nder suudu ma, yo ɓe anndu vraiment a rondike Qur'an. Ko ɗum waɗi, Docteur Ali ibn Abdullah al-Qarni, ɓe maakayno wo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Innahu la Qur'anun yamshi ala al-ard." Wo ko Qur'aanaare wonde yaade ka hoore leydi. Bi maana si Qur'aana on wii waɗu, o waɗi, si nde wii accu, o acci. Neɗɗo no haani wattande ila e ɗum ɗo. No jeyaa e piiji ko wonata sabu haa yejjiten ko wonɗen e hunjaade kon, waasugol laɓɓinangol Allah. Min mi yii goɗɗo no waɗi concours Dubai, Miɗo faala hunjaade Qur'an, fii min kay yo mi yahu Dubai, mi heɓoya au moins, au moins, au moins 10 000 dollars. Parce que no wowla wondema si a yahi tun, a jooɗoyke nden jullere ɗon. Si a jooɗike e mayre, heɓuɗa e question ji ɗin nayi, waawɗa ɗi jaabaade, a waawaali ɗi jaabaade, ɓe jonnete 10 000 dollars. Aranun hari, a wi a dalde ɓe sansude ɗo jooni. Jooni ɓe sansi. Hari aranun, sa yahi a jippoyke, ɓe wernima, ɓe jonnete 1000 ma 1200 dollars, ɓe jonne ɗum ɗon, ko yahira sooda wano piyoy tosokoy tosokoy ko faalaɗa ka nder saare ton. Si on fokkitoyi Abu Dhabi, ka nder laana hiɗo yaade Abu Dhabi, woɓɓe goo aray ɗon, haray ɓe acciti ton sukaaɓe, ɓe jindude ka nder laana nder ton, bi maana ka nder bato. Ɓe ara ɓe innete ɗo, "Assalamu aleykum." Wiya, "Wa aleykum salam." Ɓe inna, "Ko honto iwruɗa?" Inna, "Ko nokku kaari." "Ko honno inneteɗa?" "Ko kaarijo." "Machallah, awa ko saɗi ma ko tooli e nder Dubai." Ɓe mante ɗon, ɓe yewte ɗon piiji laɓaaɗi, haa o taƴƴoya nde wootere, o jannga aayawal. O inna, "Jannganin ɗo." Ƴetta ɗon, jannga, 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 haa o inna, "Hasbuk," daroɗa. O taƴoya nokku goo kadi, o inna, "Jannganin ɗo." Ƴetta ɗon kadi, janngoya haa o wiya, "Hasbuk," deƴƴita. O taƴoya nokku goo kadi, o inna, "Ya janngi seeɗa." Jannga haa o wiya, "Hasbuk," deƴƴita. Wano question ji nayi o jonnete ka dari ɗon, ɗon hara ɗo yewtude, o testete ɗon e nder question ji nayi. Sa trouvi ɗi fof, o ƴetta billet on ni, gokkunni o jonne. Haray numéro no windi e makko. Haray an on anndi a feƴƴi few. An a jooɗoyto e nde jullere ɗon. Kala mo endaaki kum billet on ɗon, hara o perdi. O aroyta e nden jullere ɗon. Ko ni ɓe testirta. No yahon non Abu Dhabi arton. Artoygol mooɗon, perduɓe ɓen fow, ɓe waɗanay ɓe préparation ɓen ɗon hoota. Ɓe ndaari non ɓe tawi yimɓe ɓen no hersude. Jooni si a yahi wiyaama eɗa yahi concours mondial, hay test ara non a waawaali feƴƴude. Ɓe watti accude ɓe jooni, ɓe jentito concours ji ɗin haa ɗi lanna, ɓe artude e artooɓe ɓen, kono ɓe waawataa hendaade on 10 000 dollars parce que ɓe jooɗaaki ɗon. Jooɗiiɓe ɓen ɗon ko question ji nayi ƴettata. Sa ƴetti question gooto, a jannga e ɗerol ngol fow, bindi 30. Si ɓe sanza, ɓe wi'a ya janngu nokku goo kadi. A janngay haa. Donc, jooni non on tigi yaa tamo ɗo, o inna kanko si Allah jaɓi o janngay nde Qur'aanaare haa o yaha o waɗoya concours. Ma ɗum Égypte, concours Égypte on kañum ko different. On ɗon no satti ɓuri o mo Dubai laabi 100. Mizmarul Qur'an o wiyete. Sa naati e on concours ɗon, na innde fii lan wunji Qur'aana. Ɗum ɗon yejjitanooma. Ɓen wonɓe ɗon, wonɓe fow hiɓe wunji nde, hiɓe rewti nde dolle dolle. Nde woniino wa taku. Jooni ko ɓe ƴettu ɗo aayawal, ɓe inna ya addu nandolla maggal e nder Qur'aana on, ko nokkeeli jelu ngal woni. Wowla wi'a ko ɗo, e ɗo, e ɗo, e ɗo. Ɓe inna ya janngi, jannga seeɗa, ɓe wi'a ko numéro hombo ni, wi'a ko numéro kaari, cortewol kaariwol. Hay sofa on ɓe lanndoto senngo ɗerol ngol. Ko ɗo ɓe innata mizmaru dhahabi, ma ɗum mizmarul Qur'an. O concours ɗo ko ni yaarete. Na innugol tun ko janngugol sardan. Ɓen wonɓe ɗon on fow ɓe ko mutqinina lil Qur'an. Ana aqul lakum shurrabul Qur'an. Ko yarayɓe Qur'ana ɓen non soɓe soɓe. Ko a yiyay ɗon jiwɓe, a yiyay ɗon sukaaɓe, subhanallah, ko ɓe watta kon haray no hawni. A taway vraiment ɓee ɗon no mari ko wiyetee kon zakira. Hino tabiti ka nder hoore, ko rasikh. Musidɓe julɓe, ɗum ɗo yaadataa e hen no wiyetee, e tuunangol Allah subhanahu wa ta'ala. Sa laɓɓinanaali mo golle, a heɓataa ɗum ɗo abada. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin." Laɓɓinan ɓe mo diina kan. O wi, "Fa'budillaha mukhlisan lahu ddin." Rewu Allah, laɓɓinana mo diina kan. Ala faame, lillahi ddinul khalis, ko Allah woodani diina laaɓuka kan. O ƴettata ko jilɓi. O wi, "Ana aghna shuraka'i ani shirki. Man abada ma'iya ghayri taraktu wa shirkahu." Miɗo alɗini ga e kafideede. Mo rewdi lan e goɗɗum ngo, haray min mi yondinanike on mo rewdinmi e mum. Yo yaadu e makko, on ɗo yona mo. Shirku on marsata abada. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar." Qila, "Ma ash-shirku al-asghar ya Rasulallah?" Qala, "Ar-riya." Ko ɓuri hulɓinaade ko mi hulani on kon fow, ko shirku tosoko on. Nelaaɗo maakana ko on ɗum wiyetee shirku tosoko, Rasul maaki ko yirku. Sa laɓɓinanaali Allah, golle ma ɗen juutata. Karamokoojo goo eno jeyano e karamokooɓe, o windi deftere haa o gayni. Ɓaawo windinde o gayni, o ƴettiri nde ni o yahi haa ka ndiyam. O dari, o wi, "Allah, mi windi nde deftere. Si tawi ko fii ma mi windiri nde, yo jamaa on yiitu nde, ɓe ƴetta nde, ɓe naftora nde. Si tawi na fii ma mi windiri nde, si mi jilli ton ko foti fandude, tawi na ko hertani ma, Allah o tawi ɓe yiitu nde poma. Wande e nder keesu o hokki nde ka, e biniri o fermi, o hokki nde ka nder ndiyam. Yahi few, nde yiita few, nde jannga few. Laɓɓinan Allah. O jamaa ɗo fop, hay gooto anndaa nafoore aayawal bajjal gudube 10 yoɓe. Ko janngirta fii yo ɓe weltanama. Gooto anndaa ɗo raka'aaje ɗiɗi sunna ko yoɓetee. Kono non juulanta fii yo ɓe anndu a juuli. Ko si tawno hara ɓe annduno valeur muɗum ɓe wawma yoɓude. Aywa, ɓe yoɓe ɗum. Mi e goɗɗo meɗen waɗa wamo. Koye nila o sal a janna Allah. En tout cas, non sen fuɗɗitoto janngugol ngol. Si koye mi yeeto ma no jannirtami, a yoɓay lan 10 000 dollars. Min ni problème ala. Min miɗo wawma yoɓude ko ɓuri 1 million de dollars. O wi yo, min ni we, na wawi. O wi wano honno, min ni mi janne ayawal gotal Qur'an. Parce que min Allah no yeetimi, "Qul law ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bi mislihi. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira." Lanni, ɗum ɗon no ɓuri 1 million de dollars. Allah wi yimɓe ɓen fof e jinnaaji ɗin fof, si ɓe piitondiri nde ɓe addata sifa nde Qur'aanaare ɗo, ɓe waawata addude sifa mayre, hay si ɓe wallindiri. O wino ɓe addu cotteeji 10. "Fa'tu bi ashri suwarin muftarayatin wad'u man istata'tum." Ɓe waawaali. 10. O inni a, "Fa'tu bi suratin min mithlihi." Corte wala sifa majji gootol pet. Ɓe waawaali. Kono Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shi'atul Isna Ashariya, ɓe ari ɓe inni Allah ko wi kon ɗum ɗon, menen meɗen waawi ɗum. O wowlay tu woni. Ɓe addi Suratul Walaya. Ɓe addi deftere Mushafu Fatima. La ilaha illallah. Ɓe ɗo no dartade Allah. Kuffar haula. Wallahi kuffar. Ar-Rafida kafaratun fajara. La tusalli khalfahum. Salatuka khalfahum batila. Hatta innahum la yu'minuna bi tamami hadha al-Qur'an. Ta juulu ɓaawo maɓɓe abadan. Sa juuli ɓaawo maɓɓe, juulde ma nden ko bonde. Parce que aslan kamɓe tawa ɓe gondinaande e Qur'aanaare ɗo ko timmunde. Ɓe dartike Allah kadi, ɓe wi kamɓe ɓe waawi produire de curtewol, ɓe addi Suratul Walaya. Ɓe wi ɓe waawi produire de Qur'an, ɓe addi Qur'aanaare Mushafu Fatima. Ɓe yilti, ɓe wi wono ka deftere moɗon, yani ko woni ka deftere mon kon fof, hino ka deftere Mushafu Fatima, ɓe inni wa ziyada. E ɓeydaari, wo ko woni ka Mushafu Fatima kon alaa ka nder deftere moɗon. Alaysa hadha min al-kufr? La yaqulu hadha illa kafirun billah. Ɓe wi kay Qur'an arnen nde timma. Hadha al-Qur'anu laysa bi tamamihi. Laysa huwa kama unzil. Law kana kama unzila lawajadu fihi musammayatin lana. Law lam yahdus fihi tahrifun wa tabdilun wa isqatun lawajadu fihi musammayatin lana. Ɓe inni wo nde Qur'an ar ɗo nde timma, wonaa ni nde jippinira. Si tawno hara ko ni juste no nde duwano jippinirede, no nde jippinirano, bi maana hara ko ni nde arduno e amen, no nde jippinirano, wa ko non nde hewtirno e meɗen, wo hay inɗe amen tawete no windi ton waali fanki buɗe. Law lam yahdus fihi tahrifun, si montanoka, wa isqatun, goɗɗum ittanoka liɓa, wa tabdilun, sansanoka, la wajadu fihi musammayatin lana, hara inɗe amen no windi no nder ton. No yurmi haa feƴƴiti koy. Idan, neɗɗo on ko raɓɓininande on, himo haani laɓɓinande Allahu tabaraka wa taala. So laɓɓinanande Allah, ara fokkitaali. Nelaaɗo maaki, "Man samma'a, samma'a Allahu bihi, wa man yura'i, yura'i Allahu bihi." Kala waɗirɗo fii yo nanane, Allah waɗa yo nanane, o heɓoyta baraaji mum yawmal qiyama. Kala waɗirɗo fii yo yiyane, o yi'ante kono o heɓoyta baraaji muɗum yawmal qiyama. No jeyaa e piiji ko woni e lorrude en kadi ka tataɓum, se waɗa ikhtisar, ko salagol rewtagol. Sa rewtotaako, wallin kisa, a gaynata. Karamokooɓe goo ƴettayno darsu, ɓe jannga mo ɗo laabi 500, 1000. Hara ɓe janngude darsu gooto. Jannga mo haa ɓe jiɓoo. Fii hunjagol, fii yo tabitu. An non a yahay fii ne ɗaa ɗo darsu tun. Jannga mo ɗo laabi joyi, jeego, jeɗɗi accita. Inna an a hunjike. Ɗum hunjinta Qur'an. Haray ɗo, a janngay nde woni ƴiyal ngal ɓowrinaa ɗon. Kono si ko hunjagol ngol ɗaɓɓa, au moins ko fanɗi wo, ko fanɗi a jogoto jikiriwol ngol laabi jowi. Jikiriwol ngol laabi jowi. Bi maana laabi 500. Haɗa janngude darsu gooto. Eey, jannga ɗo darsu ɗo, ɓe fiina ɓe ɗo, haa o gayna, o yaha o hucca ɗa, o jannga mo ɗo laabi 50 ma laabi 100. O arta o wiya, "Mi waawi." Laabi 100, a waawi darsu on, o tabiti, o tabitaali. O heña haray o ɓuri. Heña non, haray o ɓuri. Yo anndi ko non wonen e tampinde, ko ngaameelo. Rewte darsu on, sa rewtaaki a waawata. Yaw ndaaroya deftere we, kayfa tahfadul Qur'an, honno hunjorta Qur'ana. No jeyaa e piiji ko wi to wo si a hunjike, wo juulir darsu mo hunjiɗa on hannde. O wi si ɗa arde rewtagol, waɗo jooni haram misal, Cheikh Ahmed fiili lan hannde, mi duwa rewtaade janngo. Wo, ko mi kontu ɗeri ɗiɗi ɓaawo ga. Artugol ka darsu keso. O yaɗa, mi rewto mo laabi jowi. O ɗa, mi rewto mo laabi nayi. O ɗa, mi rewto mo laabi tati. O ɗa, mi rewto mo laabi ɗiɗi. Mi artoya e keso on. Mi rewto on ɗon haa mi gayna. Mi ƴettoya non ley to, mi jannga haa mi hewtintina ka mi wonno ɗon, mi yaha non mi darta. Darsu kala mo feƴƴuɗa, nde ɗa darta, yaw darta darsuuji ɗiɗi ma tati ɓaawo, hewtita e on ɗon. Fii ya hawrondir. Kono an ko keso on tun rewtotoɗa, a wayra e ɓaawoojo on ɓuri. Ko waɗi non no ɓuru wonɗa e pottorde non, ko non woni ɗuuɗirde. No woni e ɗuuɗirde non, an ayna jooni, a, ɗiɗa fof ni lan hunji, lan anndi ɗin ɗon, ɗi soki. Yaha non jannga ɗiɗa haa ɗuman non. Ɓe aroya non nde ñande na, a ari dartugol, hi, ok, walli deftere nden ɗa. Wallinande ɗa. On hewtoyino masalan tawbati. Ɓe maƴa tun ɓe ƴettane seeɗa e Bagara. Kocco kacca, yahon ɗon ronka marsude. Ɓe yaha ɗon ɓe na, ok, jooni ma en Ali Imrana. Ƴettano e ɗon seeɗa, kurtu, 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 kara han, ɗon kadi sortore kara han e hoore hara mo lakka. Pellet le aden ari no felliti ɗiɗo ino tabiti. Na, ari ɗi tabiti, kono ɓay a alaa ɗi e rewtaade, ɗi ɓuray. Ɗin habbotaako ma. Ɓe inni wo hunjagol Qur'aana on, wo no wayi wa waɗugol lagambal ngal e puccu ngun jogo, wo a hoynay tun ngu yaha. A pooɗay adda e ma tun ngu deƴƴita, faamondira e maggu ngu wona e senngol e konngol ma. Kono no hoynirɗaa ngu sortoto. Idan ɗa kadi ka Qur'aanaare, si a hoynii, a wayru sortike. A anndataa goy. Rewto. Nayaɓun huunde nden, ko ngaameelo ngon woni en e tampinde. Woɓɓe eno e ɗum, ko ɓe hulata arirgol ka mahdara, bi maana ka markaz, fii hunjagol Qur'aan on ko immagol e 4 heures. Na hiyo, immagol on leer ɗon no satti. Min yaha, min wona on no wiyetee external. Min yaha, min ƴettoya, min oota ka suudu, min arta, min darta. Haray ɗon on tigi tigi, haa, kono internal on o immagol e 4 heures, jannga ɗon, no metani min fii. A, yimoowo on wi'uno, wo man talaba al ula sahira al layali. Wo ɗaɓɓuɗo toowugol, wo ɗaantaako jemma. Ko wona e ŋontuɗo, hara gite ɗen no udditii. Carara. Ndaaru karamokooɓe buy, Imam Ahmad ibn Hanbal en, Imamul Bukhari en, wonde ko jemma ɓe windaynoo defte maɓɓe ɗen. Yaw ndaaroya qissa Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala, o jooɗotono ka binde berɗe, o ɓaaroo ɗon ni e miiro on, o fuɗɗoo windude, o windirayno deftere makko nden jemma, tuma teppe ɗen deƴƴi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Allah subhanahu wa ta'ala inni jemma ɗon no deeƴi haa fewndo ɗon haray piiji ɗin no weli ɗumannaade. A waɗay istihdar, a artiray piiji ko hunjinoɗaa kon. Ndaaro hay julde jemma nden, Allah ko ɗon manti nde. Ndaare Imamul Bukhari ko neene makko eti haa o hunji Qur'aana tawi mo fanɗi. Imamul Bukhari ko heɓata duuɓi 9 tawi o rondike deftere Allah nden. Ko heɓata duuɓi 15, hari mo hunji hadiseeji guluuji 70, 70 000 hadis. Duuɓi 2 mo Makkatal Mukarrama mo rondaade defte. O iwi ɗon, o yahi Madinatul Munawwara, o continue janngirgol ton. Deftere Allah nden, si a hunjike nde, nde udditay ngaandi maa ɗin. Kala ko ari naatay. Ɗum ɗo kadi no jeyaa e ko tampinta en ka ngaameelo. Jowaɓun ɗum ino jeyaa e ko tampinta en ƴigagol darsu buy ko townata. Mi ara min e Cheikh Hamidou men naati daw jagol. Cheikh Hamidou no ƴettude rubu rubu, ma nisfu nisfu, ƴettira nisfu nisfu rondo. Min miɗa ara, miɗo faala janngude, ngaandi amen ndi naa gootun. Yawugol hunjagol ngol naa gootun. Mi ara min na, min kadi si Allah jaɓi oo ɗoo, o waawataa lan ɓurde. Min kam ƴettay nisfu. Jooni non menen ɗiɗo men fotata. Allah no hokki mo goɗɗum ko o kallan min. Oyna ko min na ko ma men yaada. Min non ta no gasa ko bindi tati newantonoo lan. He, Pullo Fuuta wi'i, wo mo inni mooroto ko gore mum mooriiɓe fotata sukundu, ɗum haray ko taƴu hoore. Ey, wonaa, ndaaru ko towntaa kon, te jokku oo ɗaa. Imaamul Bukhari rahimahullahu ta'ala, o yaadayno e karamokooɓe ɓen, ɓe yaha janngugol. O jooɗoo ni, o winndata. Ɓe yaha winnda, ɓe winnda, ɓe winnda, ɓe winnda, ɓe winnda. Ñannde goo ɓe sonji mo, ɓe sonji mo, haa ɓe inni, "Ah, Muhammad, an men yiyete hiɗen ari jooɗi, an a winndata?" Ɓe jokka mo kadi, ɓe lannditoo mo, "An a winndata? An a winndata?" Ɓe sonji mo, haa o inni, "Moodi, on jokkii lan haa ɗuuɗi. Jooni aree ɗoo yiide." O mooɓindiri ɓe, ɓe fof maɓɓe. O inni, "Ma en ɗaa joɗɗen sera." Anndi kanko woni paykun kun. Kana waladan saghiran hake. Paykun toso kun. O inni, "Mooɓondiren ɗoo." Ɓe ari ɓe mooɓondiri. O inni, "Fatu ma indakum. Addee ko jogiɗon kon." Ɓe addi ko ɓe winndi kon. O inni, "Jogee ka juuɗe mon." Ɓe jogi. O inni, "Lanndee lan." Ɓe fuɗɗii mo lanndaade. Gooto kala lanndiiɗo mo, ko non karamoko en wi'i. O inna ko kaari jum, kaari jum, kaari jum. O filli hadiiseeje dolle dolle e juuɗe maɓɓe. Ɓe inni, "La ilaha illallah. Muhammadu, an on men dartotaako ma." Tawi hannde kay ko Imaamul Bukhari hunji e mum kon, ko ɗon ɓe woni e rectifiude hay ko ɓe woni e winndude ko. Kanko o winndata abadan. Yahduru dars fakat. O yantazir. O habbo. Karamokoojo on no woni e addirde noon sardan. Haray no naatude ka nder hoore makko wano non. O winndata. Ndaare Imam Ahmad ibn Hanbal, 1 million hadis, hari mo hunji ka nder hoore makko. Ɓe inni kana yahfazu alf alf hadis. Si a wi'i alf alf hadis, on tuma ko 1 million hadis. Imam Ahmad ibn Hanbal hari no hunji. O hunjino, o windi Musnadu Ahmad, hari koye hunjande makko nden. Hara o ndaaraali hay nokkutu. E akhi. Jooni non an a wi'a jooɗoda e sifa ɓee ɗoo, inna an kadi a ƴigoto darsu buy. Laa, ƴettu ko heƴata e maa kon an. Hay si oo ɗoo hunjike e nder duuɓi 2 o yalti, ta ɗum himme an. Himme maa on an ko hunjagol deftere Allah nden hara no selli. Fii a gollitirta. Ƴettu hay si ko binndi 2, ƴettu hay si ko binndi 5, ƴettu si ko sengo ɗerol, binndi 15. Sa towna e ɓuri ɗum ƴettu ɗerol, sa towna e ɓuri ɗum ƴettu ɗeri ɗiɗi, sa towna e ɓuri ɗum ƴettu nisfu, ɗum ko ɗeri ɗiɗi e feccere. Wa hakada. Kono sa anndi a townataa hay si ko binndol gootol ƴettungol ɗon. Docteur Aid ibn Abdillahi al-Qarni, o filli wondema mawɗo goo wonno, o tawi himo faalaa hunjagol Qur'an. Tawi o heɓi ɗum 60. O wi'i, "Miɗo faalaa non hunjaade Qur'aana." O heɓi non 60 ans, miijitee dey. Ɗum 60, o wi'i o ƴetti décision, o hunjanto Allah deftere makko nden. O fuɗɗi binndol, binndol. Ñalnde woo ko binndol bajjol guduɓe o ƴettata, o ɓeyta e maggol. Imagine. Binndol gootol. O hunjii Qur'aanaare nden duuɓi 30. Ko o heɓata duuɓi 90 tawi o rondike Qur'aanaare nden tawi nde selli kadi. 70 ans makko, 90 ans makko, himo hunjii Qur'aanaare nden nde fow. 30 ans mo hunjaade nde. Enen non a wonay ka ɗuma ɗo, mahfara ɗo, e nder duuɓi 2, duuɓi 3, wi'a an a haaɓi cikkoyɗaa ka yaasi. Hara ko nde wootere heɓuɗaa koy. Ee, oo ɗoo ko hunjiiɗo Qur'aana ni, yatakabbar. Ɓe falaaka. Hada hafidun lil Qur'an. Hara ko nde wootere o heɓi, ko ko oƴaa. Machallah. So a waɗa ni. Yara ina mo janngan en ɗon seeɗa, jonna mo micro on, o yawa ɗaɓɓa ka ɓuri ɗaatirde ɗon, luubo, ɓe inna, "Ya, machallah, khayr." A si aroyi noon ka qiyamul layli, o fuɗɗo innde kanko mo nawni, ma daande no sayli, ma ɗum en. Ya akhi, accu ɗaynitagol. Ha? O yurmi haa feƴƴiti. Haray tigi tigi on, ɗi piiji no haana wattaneede. Ila wa sanamurru alal ilaji bi sura. Ɓe inni aray tigi tigi on neɗɗo on, aray ka ñawndugol ɗi piiji ɗo, aray darten ɗum ɗon ko raɓɓiɗi, rande micro on, leer on yahi. Aray no jeyaa e piiji ko ñawndata ɗum ɗo, ɓe inni hebbingol ñaamugol njuuri. Ɗum no jeyaa e piiji ko tabintinta, honno wiyetee dhakira ma on, hara hoore ma nden no laaɓi poy, tawa ɓernde ma nden no laaɓi, fii janngugol nde ɗo Qur'aanaare. Haray noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no yewti hadiseeje ko yowondiri e ndi ɗo njuuri, ñaamugol ndi ngol, haray yarugol njuuri ndin nde no wondi e nafa moƴƴa moƴƴa. Karamokooɓe ɓen kadi no ɓangini ɗum, Imaamu Zuhri en e wawɓe wano maɓɓe. Haray no ɓangini ɗum ɗon, haray o ɗo njuuri nafoore muɗum nden. Ay, no yona en tun anndugol Suuratu Nahli no woodi ka. Ɗon on, haray yoni en. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Yakhruju min butuniha sharab mukhtalif alwanu fihi shifa'un linnas." Ka, idan ɗum ɗon tun haray yoni en anndugol wondema e nele njuuri ndin hino mari haray nafa nde on tigi yarata ndi o ɗumanno e muɗum. Kadalika ɓe inni ɗum ɗon hino jeyaa e ko sattinta ɓanndu makko ndun tabintina mo e mum. Kadalika ɓe wi'i hino jeyaa e ko nafata kadi ɗon, on no wiyetee yarugol, on no wiyetee ndiyan Zamzam, ma'u Zamzam. Ɗan ɗon kañum kadi hiɗen anndi, hiɗen nafa moƴƴa, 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 moƴƴa. Ɗan ɗon yarugol ɗan ngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Az-zamzamu lima shuriba lahu." Zamzam ko ko yaranaa kon. Bi maana sa ƴetti Zamzam hiɗa faala yarde, wi'u an a torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnane hunjoɗa Qur'an. Ñanden goo accident waɗi ɗo, T5 ɗo. Suudu sumi ndu fop mayru, hay fus yaltaali. Ndu sumi haa laaɓi poy. Mi yahi hiwroyagol ɓe. Mi yiidi e sonnaajo on. Lan mari taalibaajo wonɗo e janngude Chine. Ko ko mi woni mo e jannude ga. Ko jaaja makko sifani lan, o jonni lan numéro téléphone maɓɓe on, mi noddi ɓe, mi yahi mi hiwroyi ɓe. Mi e sonnaajo on meɗen yewtude, mi ɗo waɗde mo ɗuma, yewtugol mo, waɗa mo koreeji, mi maana cippina ɓernde makko nden, yewta mo fii Allahu subhanahu wa ta'ala, anndintina mo sifa ɗi jarrabuyeeji e ɓurɗi ɗiɗo heɓi woɓɓe goo. O wi'i, "Ustaz, min na on torane lan Allah, ɗum ɗo yo, yani yo Allah lontiniranan ɗum ɗo hunjagol Qur'aana." Subhanallah. Mi daari, mi tawi min on imaanu an kun hewtaaɗo. Min ɓe ɓuriino lan neeɓi. Subhanallah. O inni torane lan Allah, yo Allah lontiniranan ɗum ɗo hunjagol Qur'aana. Kanko na ko ɗum goo ma fini mo goy. Yo Allah ɓeydan en sifa ɓe sonnaaɓe ka men. Haray no ɗumanni, ha? Haray tigi tigi on, e ko raɓɓinɗinagol e piiji ɗin, rento e zunubaaji ɗin, woɗɗitooɗi, haray laɓɓina anniye on, yani ɗiɗa ɗi wiɗen fow ko dartagol ɗin ɗon haɓa ɗi, pottina ɗi. E kadi seytaane no woodi no firlisirta hoore ma nden. Cheikh Aboubacry Jabir Jazair maaki, wono woodi e baŋŋeeji goo ɗi seytaane naatiranta on tigi ka waswasi ɗa, o wonde o wiyete, ya ƴettu Qur'aana nden, hunjoɗa nden non. Fuɗɗoɗa hunjagol. O yaha, o etto haa laawi ɗin fow fii ya accitu Qur'aana nden, saloɗa. Ok, o yilto o wiya, ɗi o darsu ma no fanɗi. Ɓeydu seeɗa. Ɓeyda hara alaa e townude. Yaw yaha, o inna, "Hee, ɗum ɗo no ɗuuɗi, accitir ɗo. Na si gaa hiɗa anndi ɗa ɓowriniri ɗo ka. Accitir ɗo, yaaru Bagara to. Ton ɗuman, yaara to. Yaha e Bagara, yaha, yaha, yaha. Anndi ko aya 286. Yaha ɗon haa o inna, "Hee, anndi Bagara ngol no juuti. Ndaari haa jooni an a gaynaali ɗum." An a ronkata. Sansu ɗo, innu mo yon artir ka naasi ga, awa jooni yon yahu ka Yaasin, gila Yaasin cipporo ley. Ɗon on, ɗon ko heña, ɗon juuta, anndi ɗiya ley ga hiɗa hunjinoo ɗum. Ara yaha nokku ɗa hara kolmbondiri, ɗon on a heɓi juzu tel, iwta ɗon kadi arda ga, aroyɗa. Yahoyon ɗon kadi gokkun, o inna, ɗo on a ɓadike ɗo. Terto ɗon. Iwoy jooni Kahfi ley ga ara kolmba ɗon e Yaasin o. O nanga e jindinirgol ma non, o jindinire non haa. Ɗo, ɗum ɗo anndi ɗo on a wuubi ɗo ka, a ɓowrini. Innu jooni yo ɓe hunjine mutunji ɗin. Ka fuɗɗiɗa ƴettugol mutunji ɗi, wo itta hakkille ma ɗen o Qur'aano. O inna ya fokosinno ka mutun. Yaha ka mutun ɗon gokkun o inna, "Ee, anndi a hunjike Qur'aana jooni. Anta haafir. Yeeto cheikh en koye mutun o eno fanɗi, yon wallin ɗum ɗo. Yon ƴettu on nde, Deftere nden ɗa nde faaminay nde ma qira'at, andi an are tardi. Ɗaru goreɓe ma ɓen ɗa ɓe jaggi qira'atiji ɗin jeɗɗi. O hukke vitesse. Yaha kadi hukkoɗa e Shatibiya. Shatibiya ko baaba defte ɗen fof e sattugol. O wiya ya hunjo nden ɗon, fokki ton ɗon seeɗa. Mono manata ɗon on gasaali. O ina heɓay goni goy qira'atiji ɗin jeɗɗi. Ta waɗu wori, jokku ɗon gokkum tun. Yahoya ɗon kadi ha, ta ɓernde ma nde mettani ɗon, accita kadi. Joni a heɓali Shatibiya, a heɓali Qur'an arne, a heɓali mutunji ɗin, yaltoya sifrun alal yadi, ara ala e hus. Hakaza yala bil insan, ko ni o fijirirte. Ndaru sukaɓe ɓen, wallahi akhi, Konakri ɗo no heewi rondiɓe Minhajil Muslim yay ka yimɓe finagol. Riyadus Salihina kadhalik, Bulughul Marami kadhalik, ha? Mulakhasul Fiqhi kadhalika. Kono wallahi si a yahi ka ɓen a wi fine lan hara ɓe anda. Hara ɓe wawata, parce que o waɗanay ɓe soppa jentito. Idan ko dartagol ɗiɗo ɗi fop majji, pottina ɗi sera, wawete tabintinde e nder diina kan, wawa hunjade, e kadi ekkite immagol jemma e 4 heures janngo Qur'an. Mi fala on waɗande ɗo ni, ɗuma hum. Min ko mi constati, ko min tun constati ɗum ɗo, min tun e hoore am. Na e deftere mi ino windi. Bi mana, fii ta perdu jemma on fuu. Waaloɗa, ɗaanoɗa, si koye 0 heure faaleteɗa immade fii nafugol jemma, tawi mo e 0 heure. Si koye 1 heure faalaɗa immade nafugol jemma, tawi mo e 1 heure few. Immo e 3 heures. Oustaz, ɗo ara e leerol lanni, on on ti nafata ɗon. Gasi, habbo ha mi gayna yewtugol. Immo e 3 heures nafa. Nafa l'heure. Andi a heɓi 1 heure de temps, nafa ɗo. Ɗo on a heɓi nafilo jemma ngon. Hay si ko darɗe ɗiɗi petto julɗa e nder on 1 heure de temps. A heɓi nafilo jemma ngon. Jayi, wattira ɗum ɗon ɓaawo. 4 heures 00, fotoɗa. Ƴetta Qur'ana ma o. Jannga ha e 5 heures. Wallina Qur'an o. Ƴetta e 5 heures à 5 heures 30, hara hiɗa rewtade feƴƴunoɗi ɗin. Juula subaka. Sa juuli subaka ma on a gayni, naata e askaru sabah wal masa. Sa gayni, si a waltoto gokkum, waltoɗa gokkum, sa yahay ka golle, yaha ka golle. A heɓi nafilo jemma ngon, a janngi Qur'an ara nden, a perdali subaka, a waɗi askaru sabah. Min, ɗum ɗo ko min waɗani hoore an jadwal on. Ɗo on a heɓay julde jemma, a perdoyta subaka on. Sa lawɗini juulugol ngol jemma, a wawoyta janngude Qur'an on. Si a janngori Qur'an on, a wawoyta janngude, a juuloyde subaka on. Parce que a gaynoyay tawa subaka siwa seeɗa. Wiya ya soɓɓindo, soɓɓindoɗa tun subaka feƴƴa, acce ɗon. Ta ko gollunoɗa ga kon fof a yeebi, parce que a yeebi wagutu farilla fi nafilo. Haray a bonni fof. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on acca hakke si tawi yewtere nden juuti. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, alhamdulillah rabbil alamin. E weltanike Allah subhanahu wa ta'ala fota ko hina seeɗa. E weltanike kadi karamo ko ɓen. Masha Allah, wallahi ko yewtere yewtinde, yewtere tawnde hino waɗi munasib. E en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu ko mandake maɓɓe moƴƴo. Ñande yawma la yanfa'u